Macca, simoore 8. Ndeen o telliima e haayre he, diɗɗal manngal rewi e makko. E oon sahaa, ñawɗo baras gooto ari, diccii e yeeso makko, wii mo, "Ceerno, so tawii a jaɓii, aɗa waawi laɓɓinde mi." O forti junngo, o memi mo, o wii, "Mi jaɓii, laaɓ." Ɗoon e ɗoon, gorko o seerti e baras mum. Caggal ɗuum, Yeesu wii mo, "Heɗo no moƴƴi, wota haalan ɗum hay gooto. Yaa holloy hoore ma jettinoowo sadak o, mbaɗaa sadak mo Muusaa yamiri o, mbele ɗum ina wonana ɓe seedanfaagu." Nde Yeesu naatatnoo Kafurnawum nde, mawɗo soldateeɓe gooto ɓattii, ñaagii ɗum ballal e ɗii ɗoo konnguli. "Ceerno, carwo am nana lelii galle, ina muusa no feewi, haa woofɗi." O wii mo, "Ma mi yaa mi sellinoya mo." Kono mawɗo o jaabii, wii, "Ceerno, mi haandaani e naata galle am, kono yo wood tan ko kaalɗaa, carwo am sellat. Miin e hooram ngonmi koye jamirooje mawɗe am, te mboɗo jogii soldateeɓe wonɓe e jamirooje am. So mi wii heen gooto yah, yahat. So mi wii goɗɗo ar, arat. So mi wii maccuɗo am waɗ ɗum ɗo, waɗat." Ndeen o heɗiima mo, o yeeɓi mo no feewi. O wii rewnooɓe e makko ɓe, "E goonga mboɗo wiya on, mi yiyaani e hay gooto hoolaare waande ni mawnude, hay Israa'iila. Mboɗo wiya on, heewɓe ngummoto funnaange e hirnaange, njooɗodoo e Ibraahiima, Isaaqa e Yaaguuba, ndennda e mumen lahal nder laamu asamaan he. Ɓiɓɓe laamu ɓe noon mbeddete e nder niɓɓere boowal he, ɗoon ɗo bojji e kaamtaali njogori wonde." Caggal ɗuum, o wii mawɗo o, "Hoot galle ma, yaa waɗirane no ngoongɗinirɗaa ni." Carwoowo mawɗo soldateeɓe o sellinaa ɗoon e ɗoon. Yeesu fayi galle Piyeer, tawi esum Piyeer debbo ina lelii dow ndaɗɗudi ina faawngi. O memi junngo makko, debbo o seerti e paawngal, ummii woni e sarwude ɓe. Ndeen yehi haa kikiiɗe, o addanaa moolaaɓe seyɗaneeji heewɓe. O riddiri ɗiin ruuhuuji konngol makko, o sellini kadi ñawɓe ɓe fof. O waɗiri noon ko mbele ɗum ɗo ko annabi Esaaya wiinoo ina timma. O itti pamaru ndoolaagu men, o rimti ñabbuuli men. Ndeen o yii diɗɗal ngal ina taarii mo, o rokki yamiroore taccude ngal to ŋoral. Sariyanke gooto ɓattii, wii mo, "Ceerno, ma mi rewe ma kala to mbaawɗaa yahde." O wii mo, "Boyuuji ina njogii biidi mumen, te colli weeyo ina njogii cabbuli mumen. Kono Ɓii Neɗɗo o alaa hay nokku gooto ɗo waawata lelaade foofto." Goɗɗo jeyaaɗo e almuɓɓe ɓe wii mo, "Ceerno, ɗaccitan mi ubbuya baabam ko adii fof." O jaabii mo, o wii, "Rewe am, ngoppaa maayɓe ngubba maayɓe mumen." O joli e laana, almuɓɓe makko ndewi e makko. Ɗoon e ɗoon, ƴiiwoonde mawnde ruylini e dow weendu he. Henndu wutti haa bempeƴƴe mbatti huurde laana ka. Tawi kanko omo ɗaanii. Almuɓɓe ɓe mɓattii mbo, pindini mo, mbii mo, "Joomiraaɗo, donnu min, amiɗen kalkoo." O jaabii ɓe, o wii, "Ko waɗi oɗon kula? Ko woni ko onon pamɗi hoolaare?" E oon sahaa, o ummii, o furi keneeli ɗi e ndiyam weendu ɗam. Tan fof wii cel. Ɓe njaggaa kaawisa, ɓe ngoni e wiide, "Holi o, saka hay keneeli e ndiyam ena njaɓana ɗum?" Ndeen o yettiima ngal to ŋoral e diiwaan Gadara en, worɓe ɗiɗo moolaaɓe seyɗaneeji njalti genaale, payi e makko. Aɓe ñaaɗnoo haa hay gooto suusaano rewde e ngool laawol. Ɓe ngoni e wullude, aɓe mbiya, "Ɓii Allah, hol aan, hol minen? Mbele addu ma ɗo ko leeftude min tawa sahaa taƴaaɗo? A yontaani tawa." Oornde bamɗi tuge mawnde ina duratnoo sara ɗoon. Seyɗaneeji ɗi ñaagii mo e ɗii ɗoo konguɗi. So tawii njiɗɗaa ko rittude min, wurtu min e ndee ɗoo horde bamɗi tuge. O wi'i ɗi, Njehee. Ɗi njalti, ɗi naatoyi e bamɗi tuge hee. Ɗoon e ɗoon, oornde ndee fof no fotiri ɓaɓɓitii to dow foongo to, yortoyii e nder weendu hee, yoolii heen. Aynaaɓe ɓeen ndogi payi to saare to, njaaytoyi ko kewi koo fof e ko heɓi moolanooɓe seyɗaneeji ko. E oon sahaa, yimɓe saare ɓee fof njehi fottoyde e makko. Nde ɓe njii mo, ɓe ñaagii mo yo yaltu diiwaan maɓɓe.